Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. صدق الله العظيم. Haray julɓe, mi alaa ɗuɗɗinde yewtere, wota mi ƴettu tan on. Mi salminii on salminaango Islaam. Mi torike Rabbul Ibaadu on, kala e meɗen enen ɗoo ko tampiri e ko aaniri, yo Allah ittan mo tampere nden. Kala e moƴƴere e welo welo e ko waawata fottinde famille ka nder galle ko woni ton, yo Allaahu on ɓeydu moƴƴinde. Haray min ko mi ƴettiri yewtere nden, d'abord ko yewtagol on ko homɓe woni ko seenii ɗoo. Tawdanagol en nde moƴƴere nde Allah subhanahu wa ta'ala neldi en ɗoo, nde tawata o waɗanaali hoore makko e tiɗɗa tan e himo wawnoode waɗande ɗum hoore makko. Haray mi fuɗɗora ɗum, ɗum ko homɓe? Ko ɓee ceernooɓe men ɗoo, mawɓe meɗen, ɓe anndan ɗon hoore mum e yi'iiɓe, tawɓe yangodiino e no yangortee non fow, ɗum hawrondiri ko Alhajji Muhammad Salihu hafizahullah, ɗum ko mawɓe amen ɓen, kamɓe woni hoore délégation amen on. Haray ko ɓe pita ka meɗen. Haray hino watti ɗum Ceerno Ishaqa Diallo, jannguɓe ka meɗen haa gayni université, waɗɓe maths, ari kadi Belgique, dari ɓeyditi diina kan ɗon, haa woni kadi ceernooɓe mawɓe, hiɓe janngude haa hannde, hiɓe jannorde, heɓi duuɓi 17, min meɗen janngude, meɗen waawi ñaawindirde, ɗum haray ko kamɓe woni ko toolii ɗon. Haray ko watti e ɗum kadi, ko min Muhammad Boobo o mo yi'uɗon ɗoo, paykun janngohun, yiɗukun kadi janngo ɓen, wonaykun kadi takko janngo ɓen, joganooɓe saakuuji ɗin, haray ko Dalaba woni ka amen. Haray mi sakkitora ɓee ceernooɓe ɗoo, haray ko hikkin, haray ko ɓee ɓe men wondi ɗoo kadi, Ceerno Abdullah, hafizahullah, leeluma, wakkiliiɓe daraade, tammbitoo fii diina kan, ɓe gollira kadi ko intee jawdi ndin e piiji ɗin fof. Ɗum ko ɓee tooliiɓe ɗoo, haray hiɓe wakkilii kadi, hiɓe janngude moƴƴa moƴƴa, hiɓe jannude kadi. Kala ka goɗɗo fokkiti, so tawii hawri mo alaa oto, hiɓe wakkilii mo kadi ɗowtude fii diina Allah kan. Ko Allah inni kon, tinnoree jawdi mon ndin e wonkiiji ɗin, haray kamɓe woni ko tinnuɗon ɗoo. Haray ko hikkii ɗon, ko ɓee ɓe tinuɗon ɗoo. Haray ɓee ɗoo no gasa buy e men nanii innde maɓɓe kono yi'aali ɓe. Haray ko Ustaz Abdallah Diallo hafizahullah, haray ko Labe woni ka maɓɓe. Ɓe janngii ka meɗen, ɓe janniri ton haa Allah newnani ɓe, ɓe seenii e Jaami'atu Azhar. Ɓe janngi ton haa ɓe henndi, yani ɓe gayni université maɓɓe on, ɓe waɗi kadi licence maɓɓe on, haray ɓe henndi licence on, no gasa hara buy e meɗen heɗike ɓe e ka rajooji, e ɓe seeni kadi alman ɗo moƴƴa buy no anndi ɓe. Haray si a inni a yewtay ko ɓee ɗoo rewi kon fow e muuɗum e nder o tan ɗoo, en gaynay tan men on, hara en waawaali sifaade ma huwa Abdallah Diallo, hafizahullah. Haray wo non ko woniri yeeso neɗɗo, waaway mo hollude jooni. Wonande ɓe yi'aano ɓen, en annday jooni ma huwa Abdallah Diallo, hafizahullah. Haray aqulu lahu, tafaddal maskuran ya Shaykh, mahjura, tafaddal maskura. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa assalatu wassalamu ala ibadihi allazina istafa, wa ba'd. Haray ko adii kon tawo ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, du'ano Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko e kala jokkuɗo laawol ɓee ɗoo ila yawmil qiyama. Haray mi salminii on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗu en en fow meɗen hara ko en jeyaaɓe yimɓe aljanna. Haray mi weltanike Oustaz Mouhammad Bobo Ba, haray ko esiraaɓe amen kadi e délégation ɓe men ardi ɓen fow ɗowtuɓe lan ɓen. Haray mi weltanike kadi musidal almal ngal fow, précisément ɓe wonɓe Dortmund ɗo, hanndindinɓe men e o invitation ɗo, tawata ka ɓe invitata men ko fii ka Allah e Nelaaɗo makko woni ko yewtetee fii mum. No woodi wonaaɓe waɗaneede carte d'invitation ji, hara ko argol yima ama, worɓe e rewɓe jillondira ama haa weeta. Enen ɗo fow Allah danndi en ɗum ɗo. Yeru ko wannoɗen ko yo Allah yaafo en. Fii honɗum alaa mo waɗde faggitaaki bakkaatu, musiɓɓe. Faggitagol bakkaatu ngol naa problème. Ko deppitagol e bakkaatu on ko ɗum woni problème. Bakkaatu no waɗirɗaa mo ko njanɗi wo ko njanɗi. Ñande annduɗaa, qirritiɗaa, yiltiɗaa wo Allah jaɓante. Allah ko ɓuri yiɗugol fow ko neɗɗo waɗɗo bakkaatu haa gayni anndi waɗii bakkaatu, o fewta Allah, o inna, "Allah, mi torike ma, accanan." Allah inna, "E mi accanii ma." Ko oo ɗoo, enen hiɗen hatonjini oo ɗoo. Alaa neɗɗo mo faggitaaki bakkaatu. Mi jonna on misal seeɗaaje nii, naa ɗum woni yewtere meɗen. Sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, sallallahu alaihi wasallam. Ɓe annduɗen ko kamɓe woni ɓurnaaɓe tageefo ngon fow. Si annabaaɓe ɓen, nulaaɓe ɓen feƴƴii, ko sahaabaaɓe ɓen ɓuri moƴƴugol. Woodi e sahaabaaɓe yarnooɓe beere. Woodi e sahaabaaɓe jasnooɓe gayɗe iri ɓiɓɓe mum rewɓe hara hiɓe wuuri. Woodi e sahaabaaɓe fewndiiɓe hara wariino julɓe, ittiino wonkiiji. Ñande goo tun Allah subhanahu wa ta'ala tippina yurmeende makko nden e ɓe, ɓe ina tigi tigi on, men ninsi ko men waɗannoo ɗum ɗon ko, ɓe tuuba, ɓe ruttoo ka Allah, Allah yaafoo ɓe kadi. Jooni non misal wano gooto, o wi'eteeɗo Wahshi, ɓaleejo on warnooɗo Sayyidina Hamza. Mo warii Hamza, on waɗaali bakkaatu mo wallaa ɗo? Warugol Hamza, go'o, ko on Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo ko Asadullah, wo ko piyoori Allah ndin non. Deuxième kadi ko bappiraawo Nelaaɗo kadi. Troisième on kadi, julɓe ɓen no hoolornoo mo moƴƴa. Kala ka Hamza ari o, hara hiɓe anndi ɗon on ɓuttay hannde kadi. Ɓe remportay guerre on. An non a warii on, Nelaaɗo seytinani mo, sahaaba seytinani mo, Lislaam seytinani mo, Allah seytinani mo kanko kadi. Kono ɓay yehi haa ñande goo, Allah tippini yurmeende makko nden e o wi'eteeɗo Wahshi, o tuubi, o rutti, Allah jaɓani mo kadi. O inni o warii ɓurɗo jogagol doole on ka Lislaam, o waroyay kadi ɓurɗo jogagol doole on ka keeferankaaku. Ko kanko warnoo o wi'eteeɗo Musaylamatul Kazzab. O wari mo e nder Madinatul Munawwara, sahaabaaɓe weltori ɗum, wano ɓe seytinirnoo non ñande o warnoo Seydina Hamza. Enen kadi ko goɗɗo watta ɗo bakkaatu hoy ɗo jooni. Enen fof ko er leɗɗe porɗo wuure. Ustaas ɓe ko wonaa ustaas. Wonɓe waajaade, wonaa ɓe waajaade. Ɗo fof mo ɓe no ronditii bakkaatu. Jooni non ko honɗum tonngu ma haɗi tuubaa ruttoɗaa ka Allah? Sa arii o jaɓete. Gooto lanndino Annabi Muusa, o inni si goɗɗo sujjii ka leydi, o inni, "Yaa Rab, ko an yo Joomi an." Allah inna, "Labbayka, mi nootike ma, ko an yo jiyaaɗo an." Hara ko julɗo, o huloowo Allah. So inni, "Yaa Rab, ko an yo Joomi an." Allah inna, "Mi nootike ma." Annabi Muusa lanndii mo, si tawii non goɗɗo inni, "Yaa Rabbi, ko an yo Joomi an," hara ko yedduɗo Allah. Allah ko inta mo, "Labbayka, labbayka, labbayka ya abdi." Mi nootike ma, mi nootike ma, mi nootike ma, ko an yo jiyaaɗo an. Ɗum ɗo dey, malgré hiɗa waɗi bakkaatuuji, kono sa noddii ɗo, a noddii Allah, ko an yo Joomi an. Allah inna e o jiyaaɗo an. O waɗii bakkaatuuji ko kontotaako. Kono o yehi haa conscience makko on frappi mo. O anndi wondema pellet himo mari jeyɗo. O waɗiino ko haanaaka waɗeede. O tuubii, o ruttike ka Joomi makko. Ko min woni Joomi ma, mi jaɓanii ma, mi yaafike ma ko wannoɗaa kon. Ko honɗum waɗi tuuben ruttoɗen bakkaatu e jooni sifa, miɗo anndi haray télé wano Alman ga sifa ɗum ɗuuɗa. Menen problèmeji ko woniri ka amen to. Jooni goɗɗo ariino ɗo hino faalaa kaydi. Ukko e problèmeji no ukkori o fii no kaydi heɓora. Imma ko jommindirgol e rewɓe ɓe haanaaka jombeede, ma wondugol e maɓɓe hara tigi tigi on hara na e hoore dewgal. Sifa wano ɗin piiji ɗin fow, ko bakkaatu non, naa ko haanaa waɗeede. Jooni non nii si tuubaa ruttoɗaa ka Allah, o jaɓete. Ko an o ɓuri faalaade déjà. Ko an o ɓuri hatonjinde e muuɗum. Daliila an e ɗum ɗon, Seydina Umar mo annduɗen on, ko kanko woni ɗiɗaɓo e lontiiɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ñande goo mo jooɗodi e sahaabaaɓe ɓen, tawi non himo naati ka lislaam hay neeɓaari taw. O inni, "Onon ɗoo fow miɗo ɓuri on baraaji ka Allah." Ɓe inni, "E, honno ɓuriɗaa men baraaji ɗa naati lislaam haya gollaari buy taw?" O inni, "No mi ɓuriri on baraaji, Allah inni ka deftere makko." Ndaaro e aaya on e Suuratul Furqaan. Ko honɗum Allah daali? Wo, "Illa allazina taabu, illa allazina amanu wa amilu salihat." Sinaa ɓen gomɗinɓe haa ɓe gayni ɓe golli ko moƴƴi. "Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat." O aaya ɗo, enen ɓe wuuruɓe Europe ga ɗen haani weltoraade o. Wo si goɗɗo golli bakkatuuji, o yehi haa o tuubi, o ruttike ka Allah subhanahu wa ta'ala, o ninsi ko o waɗannoo kon, ɗin bakkatuuji ɗi waɗunoɗaa, Allah wattante ɗi hannde kadi moƴƴi, fii yaa waaw rattrapaade hara wonaali en retard. Ɗum ɗo haanaa en weltinde. Ɗo woni aya goo. Ɗiɗi, ndaaroyen Suuratu Zumar, Allah inni honno, "Qul ya ibadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Qul, maaku yo Muhammad, ya ibadiya, ko onon yo jiyaaɓe am. Allah noddiri e wonde ma ko jiyaaɓe makko. Alaa ko ɓuri haani welugol bani Adam si Allah inni wonde ma ko a maccuɗo makko. Teddungal ngal o ɓuri teddinirde Nelaaɗo ngal fof ko o noddiri mo e Suratul Isra. "Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa allazi barakna hawla." Bi abdihi, jiyaaɗo makko on, maccuɗo makko on. Neɗɗo nde mo malee o, a wonay jiyaaɗo Allah, maccinɗinatooɗo Allah subhanahu wa ta'ala. Wota wonu maccuɗo hay gooto, kono wonu maccuɗo Allah. Jooni non ka Suratu Zumari, o inni, "Qul ya ibadiya," ko onon yo jiyaaɓe an, ko enen woni ko nodda. "Allazina asrafu ala anfusihim," fantinɓe bonkiiji, waɗi jeeno, wujji, feni, jatti, tooñi, heɓi ɓiɓɓe fattu, normal no yoɗirɗaa bakkatuuji ɗi wo, wo, "La taqnatu min rahmatillah." Wata on taƴo yurmeende an nden. Allah haaɗaari ɗon tun. O inni, "Inna Allaha," tabitiino Joomiraaɗo, "yaghfiru zunuba jami'a." Wo ko yaafotooɗo bakkatuuji ɗin fow. O addi kadi yaghfiru zunuba on ala sighatil mudari. C'est-à-dire, kala ka fiilu mudari o ari, jannguɓe lugha ɓen hiɓe anndi, haray yadullu ala dawami wal istimrar. Koko duumi, koko jokkondiri, na feƴƴunooɓe ɓen tun. Hay an fewndiiɗo fewndo e on aroyayɗo kadi. Ko ɗi ɗuuɗi o, ko ɗi ɗuuɗi, tuubu ruttoɗaa ka Allah. Allah jaɓete. Nde arɗaa ka makko wo o jaɓete, himo faala ma yaa ar. Allah sifa makko alaa. Ko bani Adama bonnata ɗo hannde inna accanan. Janngo bonna, inna accanan. Filtoyɗaa tun haɓon few. Inna mi ronkani o ɗum. Allah si a bonni mo hannde a inni accanan, o inna mi accanii ma. Bonna mo kiikiiɗe kadi. Inna Allah accanan, o inna mi accanii ma. Bonnoyaa mo janngo, inna Allah accanan, o inna mi accanii ma kadi. Ko ɗo wiyetee Allah, laysa kamislihi shay. Sifa Allah alaa. O waawano a meɗen kanko. O faalanaaka hay gooto bone, en fof ko faalanaa en ko moƴƴere. Ko ɗum woni, "Wa ma ja'ala alaykum fi dini min haraj." O waɗanaari on ɓitteende, satteende hay e huunde ka nder diina. Ndaaree jiyaaɗo Allah gooto, aaden gooto pet, o wari wonkiiji 100, 100 personnes o wari. Oo ɗoo tuubi hakkunde fana e alansara. Allah jaɓani mo tuubuubuyen, okki mo aljanna. O sujjanaali Allah e sujuuduure wootere. Anniyee makko on pet, o wari 99. Qissa mo anndude e Bani Israil. O yehi o landoyi neɗɗo rewoowo Allah. O inni, "Mi wari yimɓe 99. Est-ce que hara si mi tuubi Allah jaɓanay lan?" Tawi mo o landi on ko neɗɗo rewoowo, kono na neɗɗo jannguɗo. Goɗɗo no wona hara mo rewdi Allah, kono hara o faama diina. En senndindiray neɗɗo rewoowo e neɗɗo jannguɗo rewoowo Allah, hara ko faamuɗo diina. Neɗɗo so woni faamuɗo diina, hay ɗoyngol makko ngol hino ɓuri ko neɗɗo majjuɗo waalata rewgol Allah. O inni ene, miɗo waawi tuubugol. O inni a wari wonki 99. O inni yaltu ka nga. Lette ɗen na teppo hara ɗe tawaari ma ɗo. Feƴƴu. Tawi o hannde kadi o perdi espoir hannde kadi. Ko honɗum waɗi? Taka jagatay mo looɓi, yooɓi kaafo makko kun. O regili mo ɗon hannde kadi. Woni jel, woni 100. O inni jooni ɓay mi tuubataake, so accu mi ɓeydake so haa ɗuuɗa. O waɗi on non woni 100 hannde kadi. O yahi o yiidoy non hannde kadi e neɗɗo ganndo rewoowo Allah. Faamuɗo kadi. O inni mi wari wonkiiji 99. Mi yehi mi lanndoyike nokku goo, ɓe inni mi waawataa tuubugol. Mo mi lanndi on ka on mi wari mo woni 100. O faamuɗo ɗa ko on inni, o inni ene, ko ɗum ɗon tun waɗɗa. Ɗum ɗon tun. O minimise problème o, oya weltii kisan. O inni ko honɗum heedondira e ma hakkunde ma e tuubuɓe. Tuubu ruttoɗa, Allah jaɓante. O weltii kisan. O inni jooni non condition ji fii yo mi tuubu Allah jaɓan. O inni googo on taw ɓe wonda yimɓe moƴƴuɓe ɓen taw. Si tawi a moƴƴe, ko ɓe wonda e moƴƴuɓe ɓen. Mais amma an tun pombre wootere bonde, a ukkama ɗo e nder carton pomme bonde tun, ko honno nden moƴƴirta? C'est pas possible. Be suɓaaɓe wondata ɓe fii a moƴƴu. Mawɓe men ɓen ɓe maakay, sa joomo suɓaali ka jooɗo tun, o immo da e tuundi. O inni joogo ko a yaltu e nde saare ɗo, ka waɗɗa ɗi boneeji ɗo, yaha e saare nokkel kaari. Ko yimɓe moƴƴuɓe woni ton, yaha wonda e ɓen rewa ton Allah. O inni si mi waɗi ɗum Allah jaɓanay lan. O inni yow, hittin kadi non. Oya mooɓi bagasiiji mon ɗin fappo o immi o suti. Ndaare yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala nden kadi woni hewtaade o neɗɗo ɗo. O yehi haa o hewti, o yalti ka saare ka waɗi boneeji ɗin ɗon. O hewti yaari e ndeya saare, Allah nuli malakul mawti o yo ar wala mo. O ari o wari mo ka hakkundeere ɗon hannde kadi. Ɓay o wari mo ɗon hannde kadi, malaykaaɓe yurmeende ɓen ari ɓe inni, "O ko aljanna yaata." Malaykaaɓe lette ɓen ari inni, "O warata wonkiiji 100 o yaha aljanna. O ko yiite yaata." Allah nuli malaykaaɗo gooto, woɓɓe inni ko Jibril, yo ari senndindira hakkunde malaykaaɓe ɓen. Mi waɗa ɗon entre parenthèse, haray yeddondiral ari hay hakkunde malaykaaɓe ɓen, na fii enen. Yeddondirgol fii yo goonga yaltu ɗum na problème. Ko waɗugol haasidaaku e konnaagu hakkundeeji men, ko ɗum woni moƴƴa. Ɓe ari ɓe mesiri hakkunde ka o waali ɗon, haa ka o iwi ɗon, e ka o waali ɗon, haa ka o woni e yawde ɗon, tawi no fota ter. Jooni non ko honno gertee hannde kadi? Allah yamiri leydi, ka o fokkiti toon yo ɓadoro embere cuɓal. Ndi ɓadori embere cuɓal, ɓe ƴetti o neɗɗo, malaykaaɓe yurmeende ɓen ƴetti o ɗo yaadi e makko ka aljanna. Enen ɗo fof tooliiɓe ɗo e ɓe alaa ɗo. Ko hombo e men waɗi bakkatuuji haa wari 100? Alaa. Hay sa wari gooto, kono wonaali 50. Hay so woni 50, kono timmo yaar 100 ka. E Allah dannden ɗum kadi. Jooni non minimisgol ta innu jooni, mi waɗi ɗum ɗo, mi waɗi ɗum, ko ɗum haɗi mbaɗo yimɓe ɓe. Laa, ko erreur on non. Ko erreur on non. Seydina Umar en, sahaabaaɓe yeɗɗuɓe ɓe annduɗen fii mum, fewndo tawata ko ɓe woni tugaale, référence men o fewndo ko ɓen. Ɓe memayno pooti hoy kay haa yonaari. Allah ko no ini ɓe, yarayno beere, mi fiññina moƴƴa. O ini wo, "La taqrabu salata wa antum." A ko aya Qur'an non ka. Wo a jooni si ɗo yaade juuloygol, taw yo juuloygol haray ɗon suli. Acce haa so gayni sulugol few juuloyon non. Ko ɗum holli ɓe yarayno. Waɗi kadi. No goyni, "Innamal khamru wal maysir wal ansab." O ini rijsun. Ko o aya ɗon woni ko taƴi fii beere on few. Ndaaroyee sababu tippagol qul ya ayyuhal kafiruna. On yi'oy ko ɓe yewti fii muɗum kon. Sahaabaaɓe ɓe yari beere. Woodi e sahaabaaɓe waraaɓe hara ko fii hiɓe waɗi jeeno. Sahaabaajo dey annduɗon, o waɗi jeeno, Nelaaɗo rewni sariya Allah e hoore makko. Ɓay ɓe warii mo haa gasi, e nder ko ɓe fiɗata mo kaaƴe kon, hayre nden tappi oya, ƴiiƴan ɗan pacciti, tuunini conci makko ɗin, o yenni oya. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Mahlan, waɗu doy, o tuubi tuubuubuyee. Baraaji tuubuubuyee makko on, si sendanaama 70 onon ɓe Madinaaɓe ɗo, yona yon ko naɓa on aljanna." Ko jeeno o waɗi. An fewndo ko honɗum hatta an kadi waɗa bakkaatu mo waɗɗa on? Mi waɗi, qirrito mi waɗi o bone ɗo. Allah, mi torike ma accana. Ɗum hewtara ka ustaz Bobo ma ka ustaz Kayjo la. Fewndo waɗaynoɗa mo ko Allah petrentuma. Accu haa tumbere jemma gundondira e Allah. Allah, mi wanno ɗum ɗo. Mi jeenidi e o debbo. Mi feni ɗum ɗo. Mi waɗi ndi jawdi. Mi yeeyi ɗum ɗo. Mi waɗi ɗum ɗo. Allah, ko mi waɗiro ɗum ko maapunde e angal andugol. Allah, mi torike ma accana, mi wattata fodde miɗo wuuri. Jogoɗa o décision ɗo ferme hara wattare. Ko bi iznillahi ta'ala, Allah on ko yaafotoɗo ma. Dalil an e honɗum? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki e hadisi selluɗo, mo filli ɗum Bukhari e Muslim. Wo inna Allaha yabsutu yadahu bil layli liyatuba musii'un nahar. Allah no fonta juuɗe makko ɗen jemma, fii on wannooɗo bakkaatu ñalorma yo tuubo rutto. Wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layl. O fonta kadi juuɗe makko ɗen ñalorma kadi fii yo tuubu rutto ka Allah on wannooɗo bakkaatu jemma. Opportunité ɗo ko enen mofte Muhammad sallallahu alaihi wasallam pet woni ko hokka ɗum ɗo. Ɗiya moftaaji feƴƴunooɗi, woɓɓe to si ɓe waɗino bakkaatu jemma, ɓe sikka ko mi weetani min mi ara no windi ka tiinde ɗo. Kaari jeeni, kaari feni, kaari wujji, kaari jatti. Amma enen no fewndo Allahu himo surri en. Himo surri en. Kanko o surru ma ɗon non, eto an e Allah regilon ton kadi e gundo, o wirtataama kadi. Ko honno andirta Allah hino yiɗuma? Ko sa suuɗike an tun a woɗi bone on. O wirtaari ma ɗon, andu himo yiɗuma. Ko hombo Allah ɓuri añude e yimɓe ɓen fow? Ko suuɗotooɗo waɗa bone on haa gayna, weeta bimbi kadi yaha manto yeeso yimɓe ɓen, hanki tigi tigi on, men waɗi tigi tigi on, men yari beere, ma men hiiridi e beere o ɓe ɗo, ma men waɗi ɗum ɗo. Allah surrima haa gasi, yeltoɗa bimbi no wirta hoore ma. Subhanallah, ko non woni ko hulɓini kon. Tuubu ila Allah, tuube ruttoɗon ka Allah jami'an, ayyuhal mu'minun. Wo ko onon yo gomɗinɓe ɓen, la'allakum tuflihun, bela jo onon on malete. Ko homɓe Allah inni yo tuubu? Ko heeferɓe ɓen? La. Hay wona julɓe ɓen Allah inni yo tuubu. Na naafiqiiɓe ɓen, na faasiqiiɓe ɓen, na kaafiriina en Allah ko inni. Wo ko tuubu ila Allah. Tuube faade ka Allah jami'an, on denndaangal. Homɓe? Ayyuhal mu'minun. Ko onon yo gomɗinɓe. Mu'miniina en tigi, tigi, tigi. Tawata mo bee no faalaa hewtude on daraja ɗon. Ko tuma wonɗaa muslim, yaha no wona mu'min, si wonoyaa no muhsin. Enen inna ɓen gomɗinɓe ɓen, ɓe Allah inni malaama ɓen, ka Allah inni non, "Qad aflahal mu'minun." Gomɗi malaama gomɗinɓe ɓen, ko ɓen o inni, "Tuubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun." Ko onon inna yo tuubu. Fii on ɗum, "La'allakum tuflihun." Bela jo onon on malete. Yo Allah waɗu en e malaaɓe ɓen. Kala bakkaatu mo jogiɗaa, no wa'iri o, no wa'iri. Ko yeeyuɗo condi, ko yeeyuɗo koccu, ko yeeyuɗo ko yeeyi o, tub ila Allah. Tuubu ruttoɗaa ka Allah. Allah no uditan ma dambugal ngal. Allah daali ka deftere makko e Suratul Isra, "Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim." Wo Allah laataaki himo letta en, tanki Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino wuurino hakkundeeji meɗen. Jooni non Nelaaɗo faatike, ko honɗum ampesata hatta Allah tippina lette e meɗen? "Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun." O lettata en kadi haray ɗen insinaade kadi. Yo ɗenngal maa ngal loppo e wi'ugol, "Astaghfirullah wa atubu ilayh. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Astaghfirullah wa atubu ilayh." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, "Wallazi nafsi biyadi, inni la astaghfirullaha fil yawmi wal layla aksar min 100 marra." Riwaya goo ɓeyni, "Aksar min 70 marra." Wo ɓe wondiri on mo wonki maɓɓe woni e juuɗe muɗum. Ñande ɓe hiɓe tuuba ɓe rutto ka Allah ko ɓuri laabi 70. Nokku ɓe ni wo ko ɓuri laabi 100. Si tawi Nelaaɗo mo mala bakkaatu, "Qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min zambi wa ma ta'akhkhar." Allah yaafike mo fow. E himo innude astaghfirullah. Enen ko honɗum haɗi waɗen astaghfirullah? Duumo e waɗugol astaghfirullah. Bani Adama, sa faggitike bakkaatu, sa waɗi bone hun gootum, bone hun gootum kun waɗɗaa kun, on bone ɗon o windaama wo tuma wattoyɗaa goɗɗo goo. Allah inay malaa'ika ɓen habbe haa ndaaro si tawi o jiyaaɗo on. O anndita himo mari Allah, himo mari jeyɗo, o tuuba o rutto, hara mi lettiraali mo sabu kun bakkaatun ɗo. Si tawi non ɗenngal maa ngal no loppi soono ɓe wi'ugol astaghfirullah, bakkaatu maa on o yaafaama. Karamokooɓe goo ko nii yaari. Karamokooɓe goo ɓe wi'i, sa waɗi bakkaatu bimbi, ɓaawo a juulde subaka, o windaama o tuma fanaa juuloya. Sa wi'i astaghfirullah, a ninsi ko waɗanɗaa kon, Allah yaafike ma mo. Sa waɗi mo ka fanaa, o windaama o tuma juuloya alansara. Distance no woodi, tan no woodi, fii a tuubu, insinoɗaa ka Allah. Ko ɗum wa tuubu ila Allah. Tuubee ruttoɗon ko fiilu amr. Tuubee ruttoɗon ka Allah, ayyuhal mu'minun, ko onon yo gomɗinɓe. Tentini enen wonɓe Europe ɗo. A ñaamay riba, annduɗaa a annda. A ndaaray ko harmi, yiɗuɗaa a yiɗa. A salmondiray haanaaɓe salmondireede, yiɗuɗaa a yiɗa. an e rewɓe o lunnondira yiɗɗa o yiɗa. No woodi woɓɓe ɗo golleeji maɓɓe toon, kamɓe patron maɓɓe, si ɓe wanniraade bisuuji gaa tigi ɗon, ɓe yalta e golle. Goɗɗum hara ɓernde ma nde nga hino zeeni, a faalaaka waɗugol. Moƴƴa, moƴƴa, jogo astagfirullah, tuuba a ruttoɗaa ka Allah subhanahu wa ta'ala. Jemmaaji ɗi wata ɗi fuuto ma, wata julɗo wuurɗo tentini e fanaari Allah jemma e say ko darɗe ɗiɗi. Waɗa darɗe ɗiɗi na Allah. A jarribori la wuurugol e ɗe leyɗe. Allah mi torike ma dandan murtugol ma mi murtireede e ɗe leyɗe. Si tawi a murtii ɗo haray ko arɗa aventure kon nafaari. Sa heɓi ɗo ɓiɓɓe e ɓeynguure ɗum murtiriima ɗo haray nafaari kadi. Ko jarrabu e molnaaɗe addi en e ɗe leyɗe. Jooni noon yewtere men nden ko honɗum nde woni e yiilaade? Ko tarbiyatul awlaad, ko fii needi sukaaɓe ɓen. Jooni noon ado e newde sukaaɓe ɓen ko bee enen tigi jogoɗen tarbiya labaaɗo, needi moƴƴori. No tawa e needi moƴƴiri ndin taw honɗum taw? Suɓugol ko honto jombata taw. Siɗa faalaa jooni heɓugol, c'est-à-dire tootugol, yo ngesa ma mba moƴƴu, yaltina toon ko moƴƴi, ko il faut ka remata ɗon hara ko moƴƴi, kaka haana remeede. Sa remi ka haana ka remeede, ko yaltata toon ko haana yaltata, yaltayno toon. Ɓe heɓa nene moƴƴo. Ɓiɗɗo ko ne'eteeɗo taw ado jibineede taw. Ɓiɗɗo ko o ne'eteeɗo jongande ma ka nder reedu. Ɓiɗɗo ko o ne'eteeɗo taw ado ɓiɗɗo o wonde toɓɓere maniyyu ka nder reedu. Ko honno o ne'irtee? Suɓoygol taw ko hombo jombata taw. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo sonnaajo ko jombirtee ko sabu piiji nayi. Enen ɗo fof sen ndaari mo bee mo jombi on tawa e sabu e nder ɗin piiji ɗon nayi, ko sabu gootun e ɗin ɗon woni ko jombirɗaa ɓeyngu ma. Go'o, li jamaliha. Woɓɓe yahay ndaara ŋari hun kun toon, vraiment, elle est très, très belle. Ƴettira sabu ɗum ɗon, baaba, si mi jombaari on non, haray mi jombata hay gooto. On himo laba. Ŋari ɗin pet yi'uɗaa. Ŋari ki woni ko yi'uɗaa. Woɓɓe haray ndaara ŋari kin, jombira ɗin ɗon pet. Mo ɓe o miiji no gasa woɓɓe no ko ŋari kin ƴetti. Problème alaa. Woɓɓe no jombira to li maliha. Ina ha, si mi jombi oɗo mbuuɗi no woodi, hara mi fowtike. Ka mbuuɗi ɗi naatoɗo, ha mi jombo, si mi jombi o tun mi heɓay kaydi. Ha, buy meɗen ko ɗon jombiri ɗo. Ha, yo mi jombo ɗo jooni e nder duuɓi ɗiɗi, si mi heɓi kaydi, mi heɓa ɗum débarrassé e makko. Jombama no yaha ha kaydi ndi, nde kaydi ndi no heɓo, hara tigi a woni kaydi. Wala noon problème hannde kan noon. Jooni a ronko seede e kaydi, o woni kaydi, a woni kaydi, kaydiiji ɗiɗi hikkondiri fuu ɗi nafata. Voilà, jooni noon tawa noon fuɗɗe no waajeede tawa wonaniima problème hannde kadi. Kono toujours dambugal ngal hino udditi, hay huunde laawaaki. Anndi a wanno ƴoyre ka début, yehi noon haa hannde kadi arto e hoore ma. Ko ɗum Allah daali, "Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi." Ko ɗum mawɓe men ɓe maakata mo jasay ngayka jamfa, wonaa yo luggin. Luggu e haa hannde kay tawa jooni fof anndinaama o. Si mi débarrassike o jooni, mi perda e droit ji am fof e leyɗe. Ina bo jooni ɓay mi gayni o kade yo mutu kisa. La, hay sa waɗaar ɗum. Kala naatɗo Europe ɗo himo ukki haa ka daande ɗo. Fuɗɗori min wonɗo e wolde ɗon. Ko daande nden pet woni ko yaltiti. Ko ya eto ɗum hara soono be yimɓe ɓen haynto daande nden ndaara si ɓe wawi mo ƴawnde. Kala naatuɗo e ɗe leyɗe ɗo. Ɗe leyɗe, yimɓe leyɗe ɗen ɓe waɗiraano ɗi fii ɗe leyɗe ka julɗo wuura. Ko si en wakkilike hannde kadi en jogoniri, en janngi, si waawen wurnitugol diina e nder ɗe leyɗe. E wiino goɗɗum ko ŋari kin e diina kan, e jawdi ndin. Ka men ko jawdi ndin, maa ɗo enen ga ko wiyen e kaydiiji ɗin. Tataɓun ɗum, ko li nasabiha, dambe makko ɗen. E fewndo ko ɓe laami ka meɗen, sa jombi ɗo tun hara e rayi naata Lagine, a naata e fuurodu, hay gooto kalataama. A tippinay conteneur ji 10, tigi tigi on hay gooto a yoɓata dédouane ma. Ɗum noon ko sabu dambe ɗen e teddugol ngol e laamu ngun. Nayaɓun ɗum ɓe inni ko li diiniha. Inna o, o labaaka, o labaaka, o mara jawdi, o mara dambe, kono o no mari diina. En mba o sonnaajo ko huloowo Allah haa mi ƴettiri mo sabu diina makko kan. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓe conseil ma wo ko a ƴettu on ɗon. Fazfar bi zati diini, ƴettu jooma o diina taribat yadak. A hisay few. Ko fii on ɗum ɓe accani ɗon mo jooma ŋari, jooma jawdi ni, ma jooma kaydi ni, ma jooma dambe ɗen, ɓe inni a ƴettu jooma diina. Mo mara hay e huunde. Ko sabu huunde wootere. Ɗii piiji nayi ɗo fow, si ko ŋari kin, o kaw nawyoyi o hannde kadi ko faaliranɗaa mo kon haray lanni. Si tawi ko fii jawdi ndin, ñande jawdi lanni o haray on haɓi. Si ko fii kaydi ndin jombirnoɗaa mo, ñande heɓuɗaa kaydi o haray o hitta e ma. Si tawi ko fii laamu ngu, ñande ɓe folli o gooto faalaaka anndude fewndo himo jeydunoo e Dadis Camara ka. Mo ɓe aray no suuɗa, parce que a anndaa ko honto fokki ɗum ɗon taw. Si tawi noon ko diina kan ƴettirnoɗaa mo, ñande be ñande diina kan ka heyɗitay. Ko ɗum ɓe ni fazfar bi zati din. Ɗaɓɓu jon diina. Ko kaani o, ko kaani. Ko dambe ɗe yeɗɗa o jokku, ƴettu jooma diina, a hisay. Si ɗum ɗo woppi tun, a yi'ay conséquence o yen. Ko debbo ɗo ƴettete. Sa ƴetti oɗo noon hannde kadi, ko oɗo wonɗa e remugol hannde kadi, fii ya heɓoy noon ɓiɓɓe. Ko wonɗe yewde fii mum kon. Ko honno noon kadi premier rencontre ma an e sonnaajo on? Naa no wona waɗireede gaani, iwra tun ka salon de mariage, immo ya ukkoyo hannde kadi. La, l'islam no inni ya wat toon taw ko wiyetee muqaddimatul jima. Introduction hannde kadi an e sonnaajo maa ko honno ɓadondirton. Ñande an e makko wonɗon e nder suudu wooturu. No haanan ma tawa salligoɗon on ɗiɗo non haa moƴƴa. Kono sey ka salon iwra to robe je no waɗa, no maquilla, n'importe, mèche no mora haa ga, gorko no waɗi coiffure ji. Ɓee ɗoo ko no salligorta fii juulugol. Haray ɓe anndaa ko no lonngal lootortee taw. Subhanallah. Ko haani so on ari taw an gorko on salligoɗaa haa moƴƴa. Sonnaajo on kadi salligoo haa moƴƴa. Julnaa mo darɗe ɗiɗi. Wona imaamu, wona ɓaawo, juulon darɗe ɗiɗi. So on salminii darɗe ɗiɗi ɗi, yiltondiraa, fewtaa sonnaajo maa on. Jogitoɗaa njuɓuuru makko ndun, ko ɗum woni sukundu makko ndun ɗoo. Janngaa du'a mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki on: "Allahumma inni as'aluka khayraha wa khayra ma jabalta fiha, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta fiha." Hara ɗa jogii ɗoo. Allah, mi torike ma, kala moƴƴere ko tagunoɗaa ko waɗɗaa e o, mi torike ma okkan. Kala bone e kasaara e nambaraaji e problèmeji e yo mi addu mo Europe ɗoo tun o dogalan. Mi torike ma dandan ɗum. Jannga on non haa gayna. Si tawi ɓira hino woodi, ƴetta ni ɓira jonna mo o yara, an kadi yara. Si tawi ɓira alaa, hara ko sifa ka meɗen Lagine to. Haray ndiyan kan no woodi, hay so tawi ko dembinaaɗan. Ƴetta ɗon hannde kadi jonna mo o yara haa gasa. Si ɗum ɗoo gasi, omo bee mon no wondi e salligi, sutoɗon non hannde kan non ka danki. So hewti ka danki, an na hewti ko tun romo piito e hoore makko. Laa. L'islam on ini naa non. Ɓe ini wo ono yo yimɓe ta on ardu e bani Adama, na goɗɗo ardu e ɓeyngu mum, ta goɗɗo yottor e ɓeyngu mum, wano mummunte yottorta e ɓeyngu mum. Tawi waɗir ɗum. Ko honno gerdata so on hewti ga danki? No woodi ko wiyetee muqaddimatul jima. Go'o, yewtugol, ndaarindirgol, fijugol, lunnondirgol. Ɗiɗo fof l'islam yewti fii mum, alaa ko hersen fii mum. Sen takkike, on tigi faamoyta. Jannga o du'a ɗo. Bismillah, ko ɗum woni innde Allah. Allahumma, ya an Allah, taguɗo lan, tagi o. Jannibna shaytan, mi torike ma woɗɗintin men seytaane ka men ɓadondira ɗo. Wa jannibi shaytan, mi torike ma ka woɗɗintinoy seytan. Ma razaqtana, denndaangal ko arsikuɗaa men ɗo immorde e ɓiɗɗo. A janngi o du'a ɗo, seytaane mooɓay pawle mum ɗen fof o yalta hannde. Kadi ko an e ɓeyngu ma pet woni ko luttiti. Amma sa hewtike tun a roomike, a piitike e hoore makko, ko seytaane o kankay o tawta ma ɗon hannde kadi. Seytaane no participa hay ka goɗɗo yiidata e ɓeyngu muɗum. Fii honɗum a jannga, debbo on jannga. Ko anndirton non ko woni problème on, ko mawɓe fayɓe ɓen, jiwɓe ɓen woni problème on. Si goɗɗo arii ƴamugol ka ma, lanndo mo ko fii honɗum o woni e jombirde. Taw hara ko faamuɗo diina. Enen wonɓe Europe ɗo ɓen fow, ko heɓuɗaa mbuuɗi o, ko heɓuɗaa mbuuɗi. Hiɗa suusi ƴettugol ɗo otowal tippo ka autoroute dogingol a mara permis. Ko hombo suusi waɗugol ɗum? Si ɓe nanngiima ɗon, a dogindinta oto fodde hiɗa wuuri. Déjà a suusataa taw. Parce que hiɗa anndi c'est interdit. Nde goɗɗo no jomba kadi yo lande ko fii honɗum woni e jombande. Na yiidigal ngal tun goɗɗo jombanta. Si tawi non o anndaa ɗum ɗon, kanko haray ko non woni but makko on. Si ɗum ɗon heɓike ko lutti kon fof paray lan niyande kadi. Laa, na ɗum ɗon tun. Jannga o du'a ɗo, ɗo si tawi ɓiɗɗo heɓike hakkundeeji mooɗon, seytaane waawataa sowinsinoyde on ɓiɗɗo. Si ɓiɗɗo heɓike hakkundeeji mooɗon ɗon, o yeddoytaa neene, o yeddoytaa baaba. Amma non si ɗum ɗo fof waɗaaka hannde kadi, ko problème ɓikkoy yaltoy kon ɗo hannde kadi. Ɗo a ne'ii ɓiɗɗo on taw, hay ɓiɗɗo on o heɓaaka taw. Si ɗum ɗo non feƴƴii hannde kadi neeneejo on, mi fewtina nde yewtere ɗo neeniraaɓe jentiiɓe lan ɓen. Neeneejo so wonii sowiiɗo, hay so tawii na o sowiiɗo, yo hebbin janngugol Qur'aan. O hebbina jantagol innde Allah, hara ko ɗum ɗon woni ko o ne'irta boobo on ka nder reedu. Boobo on wowta nanugol ɗum ɗon. Boobo, à partir de ka o heɓi 6 mois, 7 mois o, o annditay hito neene makko, o annditay hito baaba makko. Gorko on si ɓadike mo neeneejo on jooni mawlii reedu ndun ni, boobo on o santay ka nder reedu, ɗum ɗo ko hito baaba makko, ɗum ɗo ko hito neene makko. Subhanallah. Ko foti hara neene makko heɗoto Qur'aan, janngay Qur'aan. Hara ɗon na yo janngir Qur'aan tun fii ka o sowii ɗon, hara so yalti on problème ɗon hannde kadi o wallini Qur'aan. Laa, na ɗum ɗo woni ko faandiɗen. Ko yo duumo e muuɗum, fii yo Allah tippin mo e hoore jam moƴƴere, ɓikkun kun kadi hara ko ɗum kun adii nangol de ka nder reedu ton taw. Si wonii haa boobo on non o jibinaama hannde kadi, ko honɗum haanɗen mo naninde ɗo? No woodi riwaayaaji wi'uɗo ya noddin ka noddu nowru ñaamuru, woɓɓe no ini riwaaya on himo lo'i. Darnaa ka noddu nowru nanuru, woɓɓe ini himo lo'i, woɓɓe no ini himo selli, fii honɗum ko innde Allah o adaa nannineede. Sowndoɗaa mo innde nden, mi innii mo kaariijo, suɓanoɗaa mo innde moƴƴere, ɗum ko ñande o jibinaa nden, à la minute. Ko honɗum hikkotoɗon? Ko toɓɓugol mo. Toɓɓugol mo ko ɗaɓɓugol tamaroore. Sa hendii ka tamaroore nden hannde kadi, maɗɗoɗaa nde. Maa ɗum si tawii ko ɓe alajji en ɗo faalaa yo toɓɓane. Hara hiɗa yelii yo ɓiɗɗo maa on artu oo ɗoo, on ɗon yo toɓɓane. Ko ɗum woni faandu nden. Hari Madinatul Munawwara, Kala boobo jibinaaɗo ɓe ƴettayno mo ɓe adda ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo maɗɗo tamere nde wuja ka hunduko boobo on. Ɗum le kadi na ya inni yo ñaamu, ko ya wuju ko tonoy ɗo tun, boobo on belƴindo. Tuutaaɗe ma ɗen an toɓɓuɗon e tuutaaɗe boobo on jillondira. Si jillondiri ɗum no woni a toɓɓii mo, yeloɗaa kala jikkuuji ko woni e an, min o toɓɓuɗo mo yo boobo on ƴettu. Kala problèmeji goo ko woni ton, haray yo Allah on dandu boobo on. Kon ɗum woni toɓɓugol. Si ɗum ɗo non gasi hannde kadi, wonoya non haa ñande balɗe jeeɗiɗi ɗen ka septième jour. Nden ñande innen feññingol innde. Ko holli suuɗanooma, en suuɗiino innde nden. Ko neene e baaba tun anndunoo innde nden. Ñande septième jour on ka balɗe jeeɗiɗi, hannde kan non feññinanen jamaa on. Allah arsikino men boobo gorko, maa boobo suddiiɗo, haray men innii mo kaariijo. Ko sifa ɗum woni ko mooɓindiri en ɗo hannde. En torike Allah o boobo mo mooɓiɗen ɗo fii muɗum, yo Allah wurnu mo waɗa barke e makko. Yo Allah waɗu mo darantooɗo l'islam. Yo Allah waɗu mo ardotooɗo ka diina e ka dawla. Allah yo okkor mawɓe makko ɓen ko ɓe ne'ira mo hara ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagii. Allah en ne'iri mo keccu, o ne'itoro en kadi manngu. Haray ko ɗum ɗon tawa e du'aawuji ɗi. Si ɗum ɗo feƴƴi hannde kadi boobo on, ne'ira mo l'islam. Si tawi tamaro alaa, ndiyan Zamzam no waawi moƴƴude. Si tawi Zamzam kadi alaa, ndiyan fof ndiyan hino waawi toɓɓireede ɗum ɗon hannde kadi. Tuutaaɗe maa ɗen e on ɗon hara jillondiri. Si tawi noon ko an neeneejo on faalaa yo ɓiɗɗo on arte, an e baaba on on fotti, yo toɓɓu. Gorko no waawi toɓɓugol, debbo no waawi toɓɓugol. Neene e baaba no waawi toɓɓande hoore mum, hiɓe waawi ɗaɓɓoygol goɗɗo goo kay ko toɓɓana ɓe. Ɗon ko onon anndi ko hombo faalɗon yo ɓiɗɗo mon on artu. Kono noon suɓu moƴƴo dey tigi tigi on, hara na Messi woni ko toɓɓi mo. Sinaa ɗum haray on anndi ɗon kay, kono man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum. Sa nanndintinike e yimɓe, haray kay ko toon an tigi tawroytee kadi. Haray na sabotugol e ma critiquegol, kono enen julɓe ɓen, haray ko enen julɓe woni ko toɓɓata kon. Kono noon faalaa yewtude fii mon e nder on parenthèse ɗo. Haray si ɗum ɗon feƴƴi hannde kadi, boobo on si o njanɗi hannde kadi, jongannema ka o fuɗɗi yahugol lekkol Europe ɗo, ila nden ñande an kadi fuɗɗo jannugol mo ka nder suudu. No tawa no needi araniri ni ko jontaa mo taw haala ma kan, wowlan mo haala ko muyɗaa kan, haala makko kan. Ta wowlan mo ɗo alman, ta wowlan mo français, ta wowlan mo anglais, ta wowlan mo arabu. Arabu ko haala Qur'an, kono ta wowlan mo hay arabu, wowlan mo pulal. Haalaaji luttuɗi fof o faamiroyay ɗi yaasi. Maa po si ɓiɗɗo ma on wowlay pulal, wata ɓaa po si ɓiɗɗo ma on wowlay anglais ma français ma dutch. Maa po si o wowlay pulal. Kono si goɗɗo janngi, o faami haa tawi ɓiɓɓe makko ɓen ka nder suudu, ko haala jananta wowlanta ɓe, perdi ɓuraa ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ka nder suudu ma, ka nder suudu ka yoɓata loyer ɗon, yewte haala mum kan. So yalti ka yaasi, yo wowloy ton kala ko o faala. Si fayɓe men ɓen kadi tumbi kadi, yo ɓe wowlu haala men kan. Si koye men woni e jannude ɓe kadi, jannen ɓe haala men kan. A ƴettay ɗo ɓiɗɗo ma 2 ans et demi, 3 ans ma 5 ans, naɓa mo ɗo ka lekkol ɗo, o fuɗɗo dañde jannugol janngol ɗon dutch. Ka o fuɗɗi ɗon hannde kay ko dutch tun ɓe wolanta mo. Nde yontere, jonte ɗiɗi, lewru, lebbi tati, hitaande, hara o waawi ka o waawaari. So arti hannde kay ɓuri hay baɗɗo en makko e ben makko wawgol wolugol haala kan. Fii honɗum an haɗi wolana mo haala makko ka nder suudu? Needi bondi ɓuraari ɗum. An e ɓiɗɗo ma yo fewtondir wowlon haala janan. Se wowli haala jananɓe ɓen, enen e ɓeynguure men nden, ko hombo wowlanoyta en haala men kan? Ko enen minimise haala pulal, haala tedduka ka Allah subhanahu wa ta'ala woni ko teddini. Woodi e aarabuɓe, capaaɓe, jannguɓe, sutani doctorat mum, hara koye haala pulal. Université ji njani ɗin fop, fewndo e aduna Allah on, alaa ka pulal, alaa ka e janngeede. Enen noon yimɓe pulal ɓen, hara si innama ɗo jooni, ko pulal wona janngeede ɗo hannde, a yirata gooto. Pulal, minen ko ɗum min muyni. Hara wallahi, sa jonni mo yo windu lettre ɗo e pulal, haray ko min kaarijo, miɗo salmina baaba e lanɗo, sey haray ɓe e jam. O wata winndugol. O innano min janngoyta pulal. Ii, a hoyni ko maa kon, a teddini ko goɗɗo kon. Laa, tawi waɗu ɗum. Janngen haala men kan, sinaa ɗum ɓaawo duuɓi 50 ɗo o hikka, ko porto ɓen arata kadi jannoya en pulal, wano ɓe woni e jannirde fewndo dutch e anglais e français. Hulen noon ɗum wattanen hakkil moƴƴa. Fewndo ɓe ndaari e communauté ji ɗin fop, alaa communauté ɓurɗo jogitaade culture mum e coutume mum e diina mum ɓuri ngol leñol meɗen. Nii nii wano ka men woniri to Bruxelles, a yiyay portoojo, o noddama e haala pulal, yewton e haala pulal, waɗon débat hara ko e haala pulal. No ɗuuɗi. Jooni noon paykoye men koye, si ɓe hendoyke ɓen, ɓen hinaa ɓe julɓe, ɓe waawi haala men kan. Ɓe innoyima ɗum ɗo hinaa goonga, ɓe hooloyto. Filmuji Annabi Iisaa ɗin fof fewndo alaa mo ɓe traduisaari, hara ko e pulal. Hara ko pulal Gine ngal tigi, tigi, tigi kadi wonaa wolere ton. Enen no hara ka cuuɗi meɗen e wolanta paykoy kol pulal. Fii honɗum? Ta yewito haala maa kan. O haala Aarabu. Haala Aarabu. Alaa yimɓe jaasunooɓe ɓuri ko ko wiyetee Aarabu. Mi addana on dalil. Seydina Umar o maaki, "Kunna azilla qawmin." Azilla, ala siga tafdil. Ko menen ɓurno jaasude e yimɓe fof. Fa azzana Allahu bil Islam. Allahu teddiniri men sabu l'Islam. Arabu ko teddiri o ko sabu l'islam e Qur'an on e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Walaw ibtaghayna al-izzata fi ghayri al-islam, si en ɗaɓɓoyi teddugal nokku goo en accii l'islam, azallana Allah, Allah jaasinay fii meɗen. Jooni non en teddinii fii ɗum ɗon hannde kadi, si mi arii ɗo jooni mi waɗii ɗo conférence an on fof e arabe, inna, "Hiya, Oustaz Kaye ɓen no waawi arabe." Yewtere maɓɓe nden fof ko e arabe waɗi tigi tigi. Ɗum na ganndal non. Wowla yimɓe ɓen yeru ko ɓe faamata kon, yeru embere haqqillaaji maɓɓe ɗin kadi. Fulɓe tun no jooɗi, kono mi natta wowlugol ɗo e arabe ma Dutch ma anglais ma ɗum. La, na ɗum woni hollugol ganndal. Hollugol ganndal ko a yewtu yimɓe ɓen e haala ma kan. Si annabaajo arayno e meɗen, ko pullo ɓe ƴettayno hakkunde meɗen, ɓe waɗa annabaajo. Arabu ɓen nulaaka e maɓɓe sina arabujo. Bani Israila fof nulaaka e maɓɓe sina Bani Israil. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qawmihi. Annabaajo hay gooto men nulaari sina e ɗenngal yimɓe makko ɓen. Imagine jooni si Allah ƴettino Chinois jo jooni addi o yettino e Fuuta Jalo. Kono gerdayno ɗen ɗum. Coko cako ciik, coko cako. Kono o waawayno faamondirde e mawɓe men ɓen. Problème. Allah ko hakim. O ƴetti Arabuujo, o tippini Arabuuɓe ɓen. O ƴetti Juif, o addi e Juif, Bani Israil, o addi Bani Israil. Enen kadi en heɓi karamokooɓe, yawɓe janngoyi haalaaji ɗin haa gayni ɓe faami ɗi, ɓe addi ɓe fewtinani en kadi ka haalaaji meɗen kadi. Yo Allah yaafo meɗen, yaafo e yaafo mawɓe Fuuta Jalo. Ɗum ɗon feƴƴi kadi, e tawa e neediiji ɗin fuɗɗoɗaa jannugol mo de ka o heɓi ɗin duuɓi ɗon. Si ɗum ɗon feƴƴi hannde kadi, no tawa e sunna, tawata mo suusataake wowleede e nder leydi Europe ga. Teddingol paykun kun ɗum ko sunna. Ko sunna, hiɗa waawa teddinde mo ñande o jibina. Hiɗa waawa teddinoyde mo ka balɗe jeeɗiɗi. Hiɗa waawa teddinoyde mo ka hara ko tuma nde o hellifa. Fop ko mais teddingol paykun ngorun, ɗum ko sunna non. Ko jeyaa ɗum e sunnaaji annabaaɓe ɓen. Amma non ka fii sonnaaji on ɗa, hay so tawi ko sunna, on ti suusta wonde ɓaynaaɓe soko on tigi. Kono ko sunna no haana waɗeede. Si en waawi waɗugol ko sunna. Si en waawaali waɗugol ko sunna nani, wallahi no tabiti ko sunna. Si ɗum ɗon feƴƴi teddingol mo hannde kadi, jannugol mo l'islam, o faama diine l'islam. Jannugol mo no moyji ɗin fof no o faamirta, haray ko yaye to haa o faama l'islam. Jannaa mo ɗum ɗon kadi, o annda Allah, o annda annabiijo Allah, o annda ko Allah woni ko tagi mo, tagi kammuuli ɗin fof, ko Allah wurni mo, ko Allah warata mo. Allah no mari aljanna, no mari yiite. So rewi Allah, himo mari aljanna. So yeddi Allah, himo mari yiite jahannam. So ɗoftike mawɓe makko ɓen, hara ɗoftike Allah e Nelaaɗo Allah. So yeddi mawɓe makko ɓen, o yeddi Allah e Nelaaɗo Allah. Ɗum ɗon naata ka hoore paykun kun. Paykun kun fof ko honɗum haana adeede janneede? Ko tawhidillah, ko wootiningol Allah. Dalili meɗen e muɗum, ndaare suratu Luqman. Cheikh Luqman, rahimahullah, nde o ɓaduno ɓiɗɗo makko, himo waajaade. Wa iz qala Luqman libnihi ya bunayya. Ko honɗum o wiino? Ko la tushrik billah. Mi torike mo wata shirkan Allah. Inna shirka la zulmun azim. Sirkugol de ɗum o ko tooñe mawɗe non. Mi torike mo wata shirkan Allah. Yandi mi torike mo wata shirkan Allah. Si kala bakkatu mo bani Adama yaadi laakara, so tawi shirku ala nder ton, hay si o sumoyi, mais o luttoytaaka nder yiite jahannam. Hay si tawi o sumoyi. Tefoore Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hewtoyay mo, o yaltoya ka nder yiite jahannam. Amma kala mayduɗo e shirku, piɓol, baakawol, biiñiri nasi, talkuru, ceede, seleluhum, on ɗo ɗuma, leppi jeeɗiɗi, leppi jeetati, haddeteekoy, booɓeteekoy, ko watte e bedu, ko watte e parfait, kala ko go mayduɗo e shirku, o luttoyay ka nder yiite jahannam. Mo sirkani non Allah, o tuubi ado Allah ƴettitude mo, Allah ko o yaafotooɗo. Allah ko ini ka Qur'an, "Wa man yushrik billah," wonɗo wo wonɗo shirkanɗo Allah, o maayi o tuubaari, "faqad harrama Allahu alayhi aljanna." Haray Allah no harinani ma aljanna, ko honto yarta? O inni, "Wa ma'wahu nnar," ruttorde makko ko yiite jahannam, "wa ma lizzalimina min ansar." Alana tooñoɓe wallo few, mono walla ɓe hannde kadi. Bakkat mo watta wo, si tawi be faggitoɗa, faggito haray wona shirku billah, yo Allah yaafo en ko waɗɗen ko. Yawgol ndaaro, masalan jooni goɗɗo yehi ɗo jooni, mi ala hewtoyde Fuuta, wata ñande ɓe ñaama. Fenaande, ɗum ko shirku non. Ñande wawatama ñaamude so tawi ɗa hoolori Allah. Ɗon anndi ko hombo karamoko baatini nanginta ko aaden gooto. Si tawi ɗo jooni équipe ballon ɓe ɗiɗo ɓe fotti, oɗon hoolori entraîneur mum, oɗon hoolori entraîneur mum. Allah o diray to o ayna hakkunde entraîneur ɓe ɓen ɗiɗo. Ɓurɗo tic tac o ko woni e gañaade. Si tawi équipe ɗiɗi fotti, oɗon hoolori Allah. Si men gañi ko ko immorde e Allah. Si men perdi ko fawi ko ari Allah hoddiri men, men perde. Oɗo ala wawɗo e gerdude e Allah. Allah ini, "In tansurullah." So on walli Allah to, "yansurkum." Allah kadi wallay on. Si tawi non Allah on walli on, "faman zallazi yaghlibukum." Ko hombo haray woni foolowo on? Haray ala. Si tawi non an kadi ɗa hoolori ngol piɓol ma ɗo, Alaji kaari no winndama, ma Oustaz kaari, ma Ceerno kaari. Ɓee ɗoo no hoolori baaka wongol, hannde ko baaka nge piɓi woni e girde hannde kadi e biineeji nasi. Si tawi noon an ko ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ko wonɗa e gollitirde, wallahi summa wallahi ta hulu hay huunde no hewtuma sina immorde ka Allah. Si arii kadi hewtugol ma haray ko jarrabuyee, ndaarugol sa waaway muññaade tabita, annda wondema Allah on jarriboriima ɗum ɗo fii yo bakkaatuuji ma monte. Si goɗɗo no yahude e saare, hara ko saare heyre, wano jooni kam en ari ɗo hannde, ɓe mi ardi ɗo, délégation ɓe min ardi o, ko goo on ni ɓe arde e nder nde saare Alman ɗo, Dortmund. Ko honɗum hanɗa janngugol? No tipporɗa e saare nden, ko honɗum wiyata? "A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq." Allah, mi mooloriima immorde e konnguɗi ma timmuɗi ɗin fop. Mi torike ma dandan immorde e kala bone mo taguɗa. Sa janngi ɗum, a tippike e saare nden, hay huunde waawaama heɓugo. Ko ɗum ɗo Nelaaɗo tindinno en, ko ɗum ɗo Nelaaɗo wanno. Enen kay waɗen sifa mum. Sa inni jooni a watta baatini on, ɓe waɗa ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wiino kon. Ko ɗum ɗo haanɗa jannde paykun kun, kun iwa e shirku billah. Si ɗum ɗon feƴƴi, ado mi sakkitorta yewtere an nden, no tawa e neediiji sukaaɓe ɓen piiji ndan hino don, wata waɗu e tawnde maɓɓe, hay wata waɗu. Goo goo, wata fenan paykun kun, wata fenu kadi e tawnde paykun kun kadi. Wata ɗaynu paykun kun kadi, ko satti wo, ko satti wata ɗaynu goɗɗo goo kadi. No tawa non e fenangol paykun kun, innugol sa paasi mi okkete huunde kaari. Fewndo ɗon hara hiɗa jini fii yo paykun kun janngu. Paykun kun non paasoya kun ara inna baaba mi paasi ko haldunoɗen kon. O inna fewndo on mara mbuuɗi hara tigi tigi on habbo taw. Ka paykun kun perdi on conscience ɗon, o hooltaako ma hannde kadi. Sa fodii paykun kun, kun hunni ko halduɗon kon, hunnu an kadi ko halduɗon kon. Ñande goo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hiɓe toolii ka sonnaajo, hiɓe ari ñallugol ka on sonnaajo nayeejo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yahayno visite ka ɗimmooɓe maɓɓe ɓen. Hiɓe jooɗii ɗon non, yummiraawo on non noddi paykun kun. Inni paykun arii ɗo mi nula ma. Ɓe waɗiri nii, ɓe tami junngo ngon ɗo. Faaminkinagol hannde kay ɓe jonna. E hin, paykun kun immii ari haa hewti. Ado yummiraawo on fonde junngo ngon, Nelaaɗo inni, ene, a jonnay paykun kun goɗɗum? Yummiraawo on inni, hii. Nelaaɗo maaki, mi woondirii Allah, si a jonnaano mo goɗɗum, haray a winndanaama wonde ma fenii fenaande wootere. Jooni non paykoy ko hino woodi, ara hino ari ɗo fii hara ko ɓe nanngira paykun kun. No woodi kadi suynayɓe mummunte on, waɗa ɗi paaniwal ngal, hara hay huunde alaa toon fii no nanngira mummunte on. A winndanaama fenaande timmunde ka Allah subhanahu wa ta'ala. Imaamul Bukhari mo annduɗen, o winnduɗo Sahihul Bukhari, o seppuno o iwi leydi Irak. Lewru timmunde mo sippude hakkunde Irak e hewtoygol leydi Misra. Tawi ko naɓi mo toon ko fii janngoygol hadis gooto pet. O nanii wondema on ɗon nanuɗo mo on e juuɗe sahaabaajo, ko on ɗon pet lutti ko wuuri. O ari haa hewti leydi ndin, o tawaari mawɗo on ka suudu. Tawi mawɗo on no yehi haray fii nanngoygol honno gelooɗi mum. O hewti o hayni mawɗo on, o ari o inni, miɗo ɗaɓɓita ceerno ka, o inni, o ko min. Miɗo ari janngugol hadis kaarijo e juuɗe ma. O inni, ko non woniri, mi nanii mo e juuɗe sahaabaaɓe. Mawɗo on inni, awa habbo jooni haa mi nannga ma ngeloobo an ɗo. Yahen ka suudu mi janna ma mo. Mawɗo on ƴetti ni suynirgal ngal waɗi ni. Ngelooba mban ari o nanngi mo haa o gayni o humi. Imaamul Bukhari rahimahullah, o yurni ka nder suynirgal o tawi hay huunde alaa ton. O inni, e Shaykh, ko honɗum waɗɗon? O inni, wo mi ɗayno mba ngelooba fii no mi nanngira mba. Imaamul Bukhari ni, subhanallah, neɗɗo wo si aamaari fenangol mummunte, on aamataa fenugol e hoore Nelaaɗo. O immi, o hooti, o ƴettaari hadiis on. Paykun fenantaake, maanditoto. Paykun hakkille makkun on no rawni peŋ, no wayno o kaydiiri. Kala ko waɗɗaa ɗon, winndaama hannde kadi. Paykun kun maanditike ɗum ɗon. No tawaa kadi e honɗum kadi, fii ka needi fayɓe ɓen, si Allah okkoriima ɓe buy, wata feññin giggol hiɗa yiɗi oo ɗoo ɓuri oo ɗoo. No harmi, no interdit sa few. Fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, goɗɗo goo mo joginoo fayɓe, tawi mo faamondiri e kun paykun ɗaa moƴƴa, mo yiɗi kun ɗoo, yiɗi neene kun ɗoo, tawi sonnaaɓe ɓen hiɓe ɗuuɗi, on no ɗofti piiji ɗin fof, tout va bien. Riwaayaji goo ɓeyni tawi o suusataa oo too moƴƴa, tawi noon mo yiiloraade senngo kun ɗaa. O ƴetti noon jawdi buy e jawdi makko, ni o okki kun paykun. Neene paykun kun, ɓay ko faamnooɓe Lislaam, o inni pay ne ɓiɗɗo makko on, a jaɓataa ndi jawdi haa tuma hewtoyɗen ka Nelaaɗo Allah. Mi annda est-ce que ɗum no haani maa haana? Ɓay naa an tun. Ɓe yehi ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe yeeti Nelaaɗo, Nelaaɗo inni, ene a jonni ɓiɓɓe maa luttuɓe ɓen fow? O inni, o, mi jonnaali ɓe. Inni, sa jonnay ɓe ɓe fow, jonnu ɓe, sinaa ɗum jaɓɓito ko jonɗaa oya kon. Ɓe inni, ene hiɗa yiɗi yo ɓiɓɓe maa ɓen fow ɗofto ma, hara oo ɗoo no ƴaggan ma? O inni, oo. O inni, awa sa jonni gooto, a acci oya, haray a waɗi yo ɓee ɗaa ɗofto ma, ɓee ɗoo ƴaggana ma. Ɗum ɗon kay hinaa ko waɗetee non. Ɓiɓɓe ɓen ko fonneteeɓe. Si tawi non hiɗa faalaa ɓe ɓurdirninde, no woodi ton politiki ka yarata. Ɗa anndi kun paykun ɗo waɗa makkun ko sa inni janngen. Kun ɗaa non ko welta kun ko janngen. Ɗa wawi nde joni si lekkol on udditi, kala e moɗon pasuɗo, mi naɓay mo vacances. Ma mi sodanay mo joni tablette tel tel, mi sodanay mo ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kala e moɗon pasuɗo. Ala, si yehi ha ɓe ɗiɗo no, hara koye tawde maɓɓe ɓe ɗiɗo no yewtuɗa. Si wonoyi ha ɓe paasi, bulletin ji ɗin arti, résultat ji ɗi yalti, ndaara ha gayna. Ko hombo paasi? Ko oɗo. Joni may mi hunna ko haldunoɗen kon. Paykun kun ɗa ko kun andata wondema pellet ko oɗa heɓiri, ko ɓayi on non paasi, kanko o paasari, ko ɗum haɗi o heɓa. Hay si tawino ko falnoɗa ko yo on non heɓugoy, ko non non ko tarbiya non. Ɗum non hino sellira wano wano. No tawa kadi, ko goɗɗo haani wattangol hakkille paykoy koy kadi, kala golle ko paykun waɗata, kun anda nafoore makkun, nde kun waɗa o hara ko onon ɗiɗo woni ko wondi. Sa acciray ɗo paykun yawgol ka parc, ƴettu tamma on immo ɗo yaadon ka parc fijon. Hino sella ka ange paykoy ma koy yalti ɗon fijoygol. Arana ka juulirde tun nde ardo ton. La, wonde haray ɓe ɓitti, si ɓe ɓitti ga non e nder balɗe tati, balɗe nayi on ardi ka juulirde. Hay si tawi ko ñallal gotal ƴettuɓe yawon hara ka fijugol kadi. Yawon ka parc ji, hara ko fijundaruji dagiɗi. Ino woodi Europe ɗo nokkili buy ka yawto hara attraction ji no woodi. Ɓe ƴeeway goɗɗi gon ton hay amma ko mbaɗa wawi ƴewde. Fii honno sulasugol paykun kun e weltingol kun kadi seeɗa. L'islam on ino jaɓi ɗum. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe fijidi e nene Aisha, ɓe waddi course, ko wiyeten ko hara ko dogugol ni. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe fijidi e taniraɓe maɓɓe ɓen, Sayyidina Al Hasan e Al Husayn. Nelaɗo turotono ka leydi, wano waɗa jugga juɗɗen ni, jicca koppi ɗin, paykoy ko ƴeewa ka ɓaawo Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hara Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam makude, "Onon noon mba ngeloba mon hara laba." Hara Nelaɗo no ruuga nder suudu ndun fof. Hara paykoy ko hino ka ɓaawo Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Na yo babajo ngay woni kukuru ka nder suudu. Hara no paykoy koy naniri inne hito makko e ton mo be heƴay ka pakki mum. La, ko be an e paykoy koy fijon jalogo moƴƴo non, yalti don. Hara sa ala ɗon paykoy koy hara hino faala ya artu. Ko ɗum ɗo diina l'islam ka wi, na ya woni kukuru ka nder suudu, an e paykoy koy ko be fijon. Ɓe anda soobe hewti ko soobe, sama kala hewti kadi hara ko sama kala. Hara sa ala ɗon ɓe wulɗetema, ko ɗum hani an e fayɓe maɓe. Worɓe ɓen wo, rewɓe ɓen wo kadi. No tawa e neediji ɗin kadi, si tawi ko mo Allah okkori worɓe e rewɓe, si yehi kadi ha paykoy koy ko heɓi duuɓi 10, juɓɓe e worɓe koy sendindire few ka mbalndiji. Ndaari hay leyɗe ka wonde ɗon, na leyɗe julɓe, kono hiɓe andi ɗum ɗon, ka ɓe jandi o ɓe sendindira ɓe hande ko l'islam en o wi ɗum hande kadi. Fuɗɗoɗa mo tinninde ko honno juulirte, jogandema ka o heɓi duuɓi 5. Fuɗɗoɗa mo piyoyde so juulari, so heɓi duuɓi 10. Hara noon na biggal tampinaygal kadi. Hara na no woɓɓe pirta noon. Hara inchallahu mi daro wano a telen ɗo. Mi toro Allah subhanahu wa ta'ala on. Kala ko mi yewti ɗo, hara no yaadi e sawaba, fa min Allah, hara ko immorde Allah. Kala ko mi yewti ɗo, hara no lundi deftere Allah e sunna Nelaɗo makko sallallahu alaihi wasallam, haray ko min wonɗo yewde ɗon, ko seytaane on longini lan, haray wata Allah faamin on ɗum ɗon, yo yejjintin on ɗum ɗon, ƴetton ko yaadi kon e deftere Allah nden. Haray mi weltanike inchallahu musidɓe meɗen ɓen fof wonɓe Alman ɗo, tentini wonɓe ɓen Dortmund ɗo, on fof moɗon mi torki Allah subhanahu wa ta'ala, no moɓorɗen ni e nder juulirde nden ɗo, Allah wata goto e meɗen ruttodo e bakkato. No wonirɗen ɗo ni mi torki Allah. O bobo mo moɓiɗen fi mum, yo Allah wurnu waɗa barki e makko. Jogiiɓe ɓiɓɓe ɓen fof, yo Allah wurnan ɓe waɗa barki e maɓɓe. Ɓe jogaaki ɓen kadi, yo Allah okkoro ɓe bobo, ɓe wuuray, ɓe waɗay ɓe barke. Kala jogiiɗo ɓuttu e jam ka nder suudu makko, kanko e sonnaajo on e fayɓe ɓe, yo Allah on duumin. Kala jogiiɗo ton ande e sohola, kanko e sonnaajo on e fayɓe ɓe, yo Allah on ittu ɗum no feppindina ɓe. Toriki Allah marɓe ɓen feere hakkundeji meɗen ɗo, yo Allah ɓeydan ɓe kadi waɗa barke e muɗum. Ɓe jogaaki jawdi ɓen kadi, yo Allah okkoro ɓe jawdi ɗuuɗi, laaɓuɗi, dagiindi, waɗaandi barke. Kala jogiiɗo kaydi hakkundeji meɗen ɗo, yo Allah waɗu barke e mayri. Wonɓe ɗo ɓe ga harno hatonjine kaydiji, yo Allah okkoro ɓe kaydiji wonduɗi nafa e barke. Mawɓe meɗen fatiɓe ɓen fof, yo Allah okku ɓe aljanna. Luttuɓe hoore gurdam ɓe, yo Allah pooɗu balɗe ɗen, moƴƴina battane ɗen. Yo Allah huuru en ko o yaafora en. Bakkatuji men ɗi, yo Allah yaafo en ɗi. Yo Allah yaafo en bakkatuji njani ɗin. Yo Allah okku yaafo en bakkatuji tosoki ɗin. Yo Allah yaafo en bakkatuji suuɗiɗi ɗin. Yo Allah yaafo en bakkatuji feeñuɗi ɗin. Yo Allah yaafo en bakkatuji meɗen ɗi annduɗen fii mum, eɗen annda fii mum. Yo Allah wurnu en hara ko en julɓe. Yo Allah ƴettitu en hara ko en gomɗinɓe. Yo Allah okku en haa hokka en aljanna. Yo Allah dannu en haa o danna yiite jahannama. Yo Allah moƴƴinan en ɗo, moƴƴinan en ka meɗen. Yo Allah hewtintina en ka meɗen wondude e kuntal haaju. Yo Allah ardin ka dow meɗen hara ko yimɓe hulooɓe Allah. Hara ko moƴƴanɓe leydi ndin e yimɓe leydi ndin. Yo Allah waɗu ɓen ɗon kadi hara ko e leñol meɗen. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.